Saha meta saha wela hande kay yimete ko yela ha mette fofu momto nyalo maji bel lomto ender jamma altino jibina ko yaawi bandiraabe fofu tintina kanko koy jale do arti ender galle mbelema arti beto indi finira tan musa o inira suno e habre egi kay no bombire lekki de inde ne nyuma wayam no jamma aljuma don belema hepti kam kadi ko yaawi yewende wuditi kam adama wayno yam no koydol ha boy nantum e kongol ngandumi dum nati tindol jawoni mi batum dum bindol hankadi hakkile heddi ene joga kongudi kay mi do sogga immorade to bernde ina toba mojjere kay ndaka ina yoba ni ngari mi kalmi galle be belti bi nduwi be nyaagi kadi be beeyti o welti neene e ngallo teddungal o wi babo yam dum wona dongal wo be mbi ada handi dum gido ha yeso tan ma en kaldu dum ya dum e jokere endam ha jam ndutine da dendam koy mojjere tan yeteda wadde ko jam tan beteda e kala ko mujji ada soyne e wadde jam yo alla boyne yo wuro barkina geno barki o lumtina ya wur cella tokara ha gede ma fuf para e kudol musa tambudu Oh,